Day tampé. Batayte. Mamadou min tinde. An kam Jibril. Ɗum yuɓani ha ɓurti. Ngandumi noon hayso jali ka maayi a yawi lomtinde ɗum. Min kom tawno joni gatti ɓe mbi kam sellani. Jibril. Ganda noon ko mbaɗɗa ko a fawa ɗum e lawol. Ngandumi min yummum jali ka mi ñamlanima te jali ka o ñamlanima ɗum. Wonde ko ɗum yuuɓi ha ɓurti hay o maaya aɗa rono suudu mum te a betti jali ka mi ñamlanima ɗum jali ka ɓiyam aussi ñamlanima nene haala ka jirani ɗum jehen jali nene jehen o il faut mi haalda e makko Jibril waɗani men sakkini yimɓe Jibril waɗani men nikeni yimɓe a hersini min a hoyni min kam ha jomum maaya kam kono maaya ni gadda debbo matam tuggina dow leeso ɗum ko firti merde foftinmi kanko tan teyi jikkuma suudu ko suudu makko debbo ko debbo makko jikkuma mbaɗɗa probléme jikkuma mbaɗɗa mi felanima ko ɗum woni jikkuma an ko ɗum jinnoɗa a dañi ko jinnoɗa ko lelam nena ma saɓuri kono noon a naftorta hortampinoore ma mo Allah bonni ande ko an tan yibona a waɗaka barke an tan yibona jam fullaka e ma ko ni mbawɗa waade an ko ni tan mbawɗa ɗum ɗon musma anani ɗum ɗon musma wasis ngat hinere ma walla kuɓɓa gas joɗɗa hen ni de mbawɗa waade an gonɗo an gonɗo jasɗo jeliɗo ko ɗum woni meccal maɗa mami fiye taw jungal mi jooɗo ma aset ha aset bisimilla ma ɓuur buuba ma ɓuur buuba nden a wattata ɗum ɗum tawi no mbawi ni welanima tan mi langima mi waɗete ha wono mbawi ni wono mbawi ni wona jalte wallahi mami fiye mi taw jungal an mami fiye taw jungal ma mami fiye ma Kawlay mbeɗa hersuma mbeɗa hersumade hano feewi bo an iblis waɗa hersa anani andi kaltuman min mi ari ɗo mi arde jali ina arani kayitaji muɗum keddinoɗe bagage mum keddi Wallahi gonga. min jetti min naade suuta min pote ñorgo jaabi i pourquoi naɓe mbaɗi ni holko haɗi anani ko haɗi o fatani ɗo wonde ma Kablay Ko pura sukra ban bari yimɓe gula. Kablay hay sino yooɗi faɗɗani kaga walla Wallahi mbeɗa andi. so guite coñama noon mbaɗama e mbeɗu Wallahi ko laade ndar ha tampa anani Wallahi malana. mayga Yo ay. mbimi yon jaltu gowal Ay ɓiɗɗo go. An mbimi. Nino woy ay. gowal mami yalti wono galle ma salla jam anana dañ ha probléme ma woy ngoɗo ha heewa mbatta e ngoɗo mi haalama ɗum ha nana ma woy ngo ha heewa mbatta e ngoɗo ma andi salla jam mbimi ɗon gowal Ma mi aray mon. ustu pentiro ka heddo ɗum jey ko bama ko ma Balle tani ay minute ɗo galle o. No gonirɗa ni aɗa andi yiɗa o yiɗa du. Ay joom galle ma neno waya. Ay. yamtu suudu An o rewni yimɓe yal. Mbeɗa miɗo beeri a wawa hokkude mi tebi nga wawa wadde mi respect. walla Konni ballam ɗon. Ar jali kam. i naafigueji ɓe ɓaleɓe no jamma ne garɗo gulla yimɓe mbiya kalta ɓaleɓe no jamma ko hedde mon mayde ko kala ne garɗon ɗo jiron tan koko muusi on ɗo koko muusi on tan jiro he huno ko ma yiyam so tawi tan a wi kam a amayi toppiro debbo ma o ko ɗum mbimi hol paɗa jali muñ nenam ina muusimi no ɓe mbanmani no ɓe mbaɗi men ni ina muusimi kadi ha yeeso Allah aɗa andi mi wawa hen haydara wawi somi joguino hen ndigal sallaw yarata noon muñira sibo Allah sabu aɗa andi kamɓe mi wawa fiideɓe mi wawa muccudeɓe mi wawa ngaddeɓe mi wawa hen haydara mbawmi wiidema tan ko ya muñ musni kam hen ko mi ƴetta ɓiyam mi hokkaɓe eɓe mbanma ɗeɗo golle min ko ɗum tan woni ko muusi kam hen nene Jibril min waɗatami Jibril ɗo min ndewi fof Jibril ala komin waɗani ndah kam Jibril ni arata ɗo nena an haɗa tawa nden hay goto suusa ƴeew Jibril ari ɗo pewnimi ɗum ha feewi hande hene kam yoɓira ɗum
Jibril min torkinat Jibril min waɗata ni nene muusi Jali julɗo gumata Allah ganda kadi kala ko jiiɗa e aduna koko hoddira e ma a heɓata aduna ko hoddira koye ma de ko hoore mo o torkini kala torkinɗo debbo ko hoore mo torkini te ɓeɗo Abdoulaye oɗo wallahi ma Allah ñaaw hakkunde amen ñande darga ɓiyam debbo bajjo ittomi o rokko ɓiyum ala ko ɓe mbaɗata wona hoynidema an holno gonta neɗɗo e aduna ma holno gonata neɗɗo an holno gonata gorko holno mbawata konngol ma an holno jeeyata ɓernde ma jeeya hoore ma ɗum ɗo ko yumma en mbaɗi ko onon fondini ɗum ɗo holko mbawimi hen baba ɗum ɗo min tinani wattende boom min tinani ɗum nde gartuɗa nde holko kalɗa hen min bureau gonnomi o noddimi téléphone wi kam Leyla selna reedu munen mbuusu yoman ƴeew ɗum garimi ɗo edi namni hoɗemi gon mbi kam eɓon dow pende wi kam eɓen dow garimi nde tawi mom nde dow e dow lees ngo sah min kom kul Leyla ala suudu Leyla en jogui suudu ma anda ko nawimi toon ade ala suudu nde jettuɗa nde holko mbaɗɗa wonko mbaɗɗa hen holko mbaɗɗa hen non ɓadi moom ɓatoɗamo e dow lees janan nder suudu janan eppas janan ko ɗon ɓatotoɗama on saaha o sellani wawa yekkidemi jippanam less par ce que toon tawi moom ala min tawi moom ɗon komi ganduɗe hooram ni ɗum omo wi keng ɗum ɗo ko feere ma e feere yumma ndeɗo feera yaltata hen ko feere ma e feere yumma baba min kewi ko komi kersuɗo boom a hersani Allah en siidi saɗa hersuno mbiya oɗo yaltu saha yumma haala hen non comme gar cikkimi ko o sellani har kam woƴƴade yaltindem kay woƴƴe ko wondi taw baba an kala ko yumma foɗɗi aɗana hen alhamdulillahi rabbil alamin on kaɓaka toon on gañani toon neɗɗo wonta ɓe jahani police ko dewgal wonɗo natti wawde won ittima yetto Allah heddi ko noon jalam aduna ko muñal baba muñde ha hoɗe mi muñi ha maytormi mi muñi ha hande dañmi ko dañanmi ko ni hen tene ha hoɗe ɗum gasata ñande fof mi haalanma ñande fof mi wima oɗo Ramata ko kuɗaɗomo Allah huuɗi nene baba ko uri ko hen musde Jibril ene foti ƴettu lembel mo nana ɗum nder suuɗam ɓe jooɗi dow leesam hersani hulani miija kam hen sah baba ɗum ɓuuri kam muus Jali an ɓuuri lees an ɓuuri suudu ɓe goppima Jali yejjit galle maɓɓe o so welama yo sumtundu baba wallahi gonɗa ke tooñ mi toñanima de ko an o toñi hoore ma saabu ɗum ɗon yumma nodduma ne mbiya yo yaltu non ɗum yayam noddat kam de mimi andan taw eɓen e nder suudu boom mi andani hen haydara ma jettimi gandimi kamɓe e nder suudu em gonno ma jettimi Jibriru fat mi haalan ma seeɗa mi jangginima no gorko wayata ay sagata ma so tawi ena radduya a wimo Samba Kaari ko boyi warno kanko so yi tan ko jiiro raddata gorko sone raddu yo raddu ñiiwa so dañani ñiiwa wara mbarude kono an ala aɗa woni leeso e dow yumma a haalata a ganata a ŋuurata ndeɗo fenade wattede galle fof ko an o e yumma mbaɗi ɗum saabu so neɗɗo waɗi fenade goho wi ɗum nene a ala e gonga baba ñam fof komi kaala kono nene ma won tan mbawɗa haadde mum mi wawa fiid ɗum mi wawa poñde ɗum a wawa waɗ ɗum haydara ko waɗat ko an kay saɗa wawa haldude nenam an foti haldude nenam kono min kala ɓuurima haldude nenam haaldi ɗum e nenam mais nenam hiiɗ ko wadde ɗum hay goto wawa ɗum addem wadde yumma diwani fiyede fiyani yennede min sa yimi woppi yumma no wayni ko gacce ma feere yumma waɗi nde rende e galle o fof gembuɗon oɗo ha jaltin ɗum suudu joni oɗon nen hay bagage mum yaltani oɗum mo tiri ɗum omo tegga ɗum omo weddoyo nder suudu janano beele ɗum ko lawol ene jooɗi ɗum ko hunde yonde a faami dewgal wonɗo gasi yo Allah ñaawo koɓe mbaɗi ko yo Allah ñaawo hakkudame maɓɓe a faami de gonga hayso Jibril ne ko cuka Ramata kam kañum ko kañum monti Jibril waɗi ko tire nde tirtende fof ko Ramata tiri Ramata wona neɗɗo ko jasɗo ko mbabba ko rawandu anani wallahi koyngal e leydi mboddi e leydi wallahi so pottani hikka ɓe potta mo wuuri mawo andu wallahi ko min o waddata ɗum min mami fiimo wallahi taw jungo ngo memani malaɗo ɗum fotanimi hen tawde ko dewgal wonɗo gasi Allah jarama kadi a jarama a yehi addi bagage o a artiri ɗo e galle he a jarama min noon ko mbiyami on ko tan keli wiyata ko gallem aduna ko muñal aduna ko weela hande metta janggo Allah adduno ngal ɗo dewgal wayini gasi
mi hersani hen noon e dewgal he par ce que ɓiyam waɗani toon bone waɗani toon ko haalate so bone ina haale koye maɓɓe ñappate ɗe gacce an tan wo woldudamen hen comme jiɗ ke ummoɗa jaaha galle Jalika en kalda e nena ma so ɗimmiti ala ko mi komi ɓaw hen so ɗimmiti mi uddirta nofuru ndu joni ɗeɗo gacce kay ko an o yadata hen ɗum ɗo mi haalaninomo ɗum guila idan mi haalaninomo ɗum guila idan nani jumre maɓɓe e ma nden jumre min mbeɗa hen saka no mbeɗa yahata mbiya ko en juumi ko yumma e ma e ɓe juumi min mi juumani de mbeɗa andi ko mbaɗanmi ko ay min haato kalten ɗo haato kalɗen ɗo somin darima e dama suudu makko he ko guiri cimcim goyammi hakke cehilagal oɗo hakkude me bamum force ya ƴeewo debbo ma sono wuuri waɗata ko maayi ya tade an aadi mi jangguinima hami tampi a famata ƴeew cammo daw min nanta tan ko haala rewɓe fira ni firtata ha joni ko rewɓe pewjantuma an holle pewjanta hoorema an ko mbaɗɗa ko no mbawɗa ɗum an lollo bafal ngal kela ha yo dajjito babal ko min o soodi ko mbaɗɗa ko mbawɗa ɗum ko ƴettuɗa ɓeɗe sukaɓe ata nawa ɗum e nder suudu to hoto fawɗa ɗum ngel ɗo hen reedu mum ne muusa wawa wonde lesne heybiri mbimi yo yaa dow foftoyo toon holko woni cuuɗi poti woni ɗo e galle he joni ko nduɗo yiɗi foftade holko woni hen nduno yiɗi foftade nduɗon ko suudu janandu suudu janandu an woppu wiide suudu janandu on yeehi fayi ene fayi laakar ko gommi koye haalandema gommi koye haalandema ala ko mbaɗirɗa ɗum so wona pour on wina arana bagage muɗum bagage o noon ko garno ɗum ko kanko jeeyi joni noon an hankandin an ko mami sakkatma feere cakkantuma saabu an mi ƴewtidima an a yiiɗa hoorema a yiiɗa ko moƴƴi a yiiɗa ko feewi gonɗa koye hankkandi yaltindinmi aduna o hadema yaltindimi aduna o mami ƴewana feere an no poɗɗa ɗum hol feere ma saabu an somi ƴewananimi feere gonɗa koye namdudemi e bolon aɗa sukka ɗum noon ɗum mi jaɓantama ɗum neɗɗo yo artir hakkille muɗum a wona an a timmani gueɗe ma timmani neɗɗo ko ma timmin hoore muɗum woda ko jaɓi woda ko sali ala ko jaɓɗa ala ko caliɗa ayani mbaɗɗa ko an e nenam mi yafta mum ɗum jamais onon kon aɗa ɗo juste pour yiɗ bodude gurdamam on mbaɗɗon ko no mbawiron ɗum anda ko mbaɗɗa oɗo ɓi janan mbaɗɗono humilié hande ɗo weeti min mbaɗɗono humilié min lesdi ɗo hande ha keɓim less holko dañcoto ke mbaɗɗon ko aɗan tan rewe nenam kalka are bonnuɗi gara gona e wallit ɗum elle ɗum adduma he galle he ka poɗɗa andude ka desade ka gaddade e galle o pour dewgal ka garda pour fewnude mais a fotan walliti bonnoɓe pourquoi holko Jalika hon mon holɗum min bonni holɗum min mbaɗi anda ko mbaɗɗa ala ko heewi wona mbinoɗa sellani sellani kay redam ko musanno déjà mbiɗen na joni tawma e nder suudu aɗa moos haydara heɓanimo haal gonga wa samori ɗum taki samri a sellani an hay so wona haydara ni a sellani wone suudu ma holko nawma dow wona ɗo ko hewnobiri après gorgolam wiyam ya dow toon ɗum kam ɗum kay haydara ala hen cubaɗam hoɗon biri wonɗo e galle he ɗo hoɗon biri wona rawan wona mbal wona haydara hoɗon biri wonɗo e galle he wona ko waɗa ɗum juste rek pour yiɗ bonnude barke nelaɗo Allah ɗum ɗo mi yaftama ɗum yaftama ɗum an mi yafta ɗum nenam mi yaranno wona question min jiɗ bonnude ko ɗum ɓolum gonɗo ko mijoɗɗa an ko mbatta ko haqqille ma o poɗɗa ittude wona ɗum de joni noon so Allah jaaɓi min ma wonko jammi ma wonko calimi saabu an timmi an ma wonko jammi ma wonko calimi so min feeram mami sakko feeram feere ma nde keɗimi feere ma nde yo ar haal min feeram e feerami ma galle o kam aɗannimi yaltata ɗum sabu sukaɓam ɓe min mbeɗa hesta huccodirde e mumen wiye baba yalti galle a haalani feere ma de ko feere ma kono so keɗi Allah jaaɓi feeram nde cakkumi nde ma heɓ leeso ma min noon mi wetto mi lelo e leydi an o sa yiɗi keɓa dow saabu sa yi tan mi ƴewani suudam banggue oto sukaɓe pawde am ko ala e am
sukaɓam ɓe kestum an a hertani sukaɓe a hertani haydara ñande fo aɗa waɗa peeje bonne mbimi nanani ko mbiɗa refti ko kalɗa ko mbimi leeso ma mi pari hen leydi bertanmi mi heɓato mi lelo ay ngo lesam ngo mboɗo heewi ɗum naw mbiɗa noon mbal ha ko less noon yo won gonga e ma min kala ko kalmi yalti hun kam koko gonga e am eyi yo won gonga e ma sabu de mi ƴeewi mi ƴewtindima an a hersata a hulata a ittinani hay goto gueɗal sa ittinani mi gueɗal minon mi ittana hooram gueɗal ngal ɗo gueɗal ngal ittanmi hooram ko ma timma te mbeɗa haalanma noon komi ɓuranima gandal ɗon garta ñande fo aɗa waɗa accusé yayma ɗum wona lawol jibril an ɓuuri andu yumma o watta mukko ganduɗa moƴƴanima e min o ente mi jibril comme jiɗɗom waɗi ko ganduɗa mi fawatama ɗum ko musma mais an à chaque fois sa arti kalanɗa ko hiɗum tan jaggata etta ko famude ko woni probléme ma sa ari ni tan haɗa huɓɓa e dow yimɓeɓe comme si wonko mbaɗeɗa ko ganduɗa no warma so tawi min mi yi yitere nden ƴewta jalika so tawi ha joni ko gonɗo haqqille ma jaaha ƴettoya ɗum gartata ɗum wona probléme goto e am te mi hulani ɗum ɗon so ari mi waɗa ɗum géré comme no mbaɗiratnomi ɗum a haalani gonga ɗum noon so wooda a wattani ko mbaɗɗa o an sah ɓannuma e fonno dogdi leyla a sellani holko mbatta suudu jalika ɓannuma en fonno nefde lelade dow less jalika te mbeɗen ala wonnuma ɗum so wona nenam pourquoi gona neɗɗo totteɗa hakkille totteɗa foof a jaɓ neɗɗo goɗɗo e waɗama manipulé pourquoi ɗum min cikkanoma aɗa waɗa intelligent mais deke hay ana waɗan intelligent ana ala personnalité joguiɗo personnalité watta ko mbaɗɗa ko min ko mbaɗɗa ko ɗo hannde c'est sûr mbeɗa andi sawi ko jalika wonno jamais wat ɗum watta ɗum hannde ka pamɗino hoorema pamɗiɗɗami ƴeew joni yaye makko honne yitere hannde foti yirdemi ba makko so nani ɗum ɗo hot to fawno kam to jippinata kam ha less te fof ala ko addu ɗum so wona onon te mbaɗɗon ko ɗo mimin tinani te kamɓe mbawa ɗum famir noon ne pamirat ɗum joni nem gandirat mbaɗɗon ko ɗo onon mbaɗan ɗum koye mon wona min pourquoi onon mbaɗ ɗum ɗo yete so wonano hande sukaɓam ɓe ene pela min jiiɗani feldemi ko suudam banggue keɓanmi suudam banggue keɓanmi mi ceerden cuuɗi ha laaɓa no mbiyata ka yaltat galle o kono noon haada yaltani kadi mbiɗa ko less leloɗa mbimi noon aha dima ko konngol mum de mbiɗa ko yo won gonga e ma mi yalta galle so nden yonti noon mi lelo dow leloɗa less ko noon mbiɗa eyyi so nden yonti mbimi wonɓe less ɓe eyyi salminama ko ala wonɓe dow de to calmintomami an anda kam aɗa majjimi min wallahi sa wallahi ka majjuɗomi an ka majjuɗomi mi anda min holko calmintomami holko calmintomami an waɗi kada wasa salminede moƴƴi yimmi noon ko haalandema mbimi tan ko seeɗa yo won gonga e ma tinnuɗa noon tinnu hakkude sukaɓam ɓiltu hen ha laaɓa ceer meeɗa nadde hen ɓiltu hakkude mabɓe ha laaɓa hay gotoɗo haalande kay saɗede hakkude meɗen joni min mbiɗa andi feeram ay feere ƴeftumi nde ko ɗum mbaɗanmi yo won gonga e ma noon yo won gonga so min nden yonti noon kala noon wonɓe less nde calmini wonɓe dow jaaba ko metti mbimi eyyi mi haalnima tan mi haalnima yo won gonga e ma gonɗo tinnuɗa no mbeɗa haalanma mbeɗa rentimano guila e joni hakkudemi sukaɓam ɓiltu hen hakkudemi jibam ɓiltu hen mbimi ko mi haalma haalnima ko yo won gonga e ma min ɗum tan mi haalnima saabu an aɗa wawi cuuy aɗa wawi ca yimni tan an ko ɓeɗo jarnunoma ha hannde gasani wurni tan an neɗɗo mo ganduɗa han tan ko firina tan ko bone tan mo gasata an kono wallahi koɓe jarnuma ko min pingamo ma ittu ɗum ha laaɓa ha ceerten ayi ɗo e ñanden jalika ɗo woɗimi dépassé jiɗi fit jalika mi haɗani ɗonete comme ceerɗam mbiyo yalti gallo te wonta ɗo artude par ce que min hay kono watta dépassé nenam mais min ko jimi waɗat protégé nenam toujours ƴeewat wel ko nenam mbiɗa waɗa ɗum mais nenam jamais waɗ ko weeli min après an jiɗɗa rewde nenam e ɗum ɗonete pourquoi comme jiɗ andindem ay galle o ɗo e dewgal adduma ɗo yeti ka garɗo pour fewnude ɗum foti wonde a faami so a meeɗa hen hodde te mi jiɗɗimi soɓeɗa haal keɗɗami adduma ɗo fewnude wona pour fusi galle walla aɗa waɗa ɗo gandanɗa hoorema mbeɗa yawre min ɗum addanimi e galle he est ce que faami jiɗɗimi ko haalandema min da deɗɗa kam pusowo galle ma ka puso galle par ce que mbaɗɗa ko ɗo ɗum firtata yen kaldu goom jibril won neɗɗo wallahi ko mbatta ko ala chance goto te ayi ko mbita ko gorgolam waɗi kam conseil pour mi waɗa ɗum hay so tawi kam wino kam yomi waɗa ɗum mbaɗmi ɗum ko barke tan ƴettiranmi hen haydara ala hen
a faami ɓe ummiɓe galle mumen ɓe ngari ɗo heɓe tooñi koye maɓɓe te suudu ndu natti wonde suudu Jalika accanam suudu Jalika suudu ndu ko suudu ma koye galle he jeeya mbiɗa dañi droit heure mi jiɗmi toon yaha fof mi yaha toon Leila à partir de arrête mbimami heɗ huɓɓin ɓerdam de wayi à partir de aujourd'hui woni ko waddem avertir nak prochaine fois sa woppi suudu ma naɗɗa suudu Jalika allin seydi ka jalto gallo te mi fijani hen mi gajaki kalliman ko ɗo koko tiiɗa em huɗum wattu hay saɗa maaye suudu ma maaye suudu ma hay saalo toon wiyani mi ya lele toon lele suudu ma mi ar mi tawma ɗo yete ɗum hoɗum wattu dewgal adduma ɗo ka gaɗa pour fewnuti mais nenam nanduma ko moƴƴe ko moƴƴani fof mbiya ya wat ɗum pourquoi ɗum an est ce que sel aɗa ƴewto kalta ko min joni somi rewani nen mam ndewat haɗa foti oppude no mbaɗa sa ummima haɗa ƴeewa ko metti woɗɓe ƴewta ko metti yayma Jibril oppu no mbaɗa ni Leila haalka gasi oɗon nantu haal man anani mi pari haalka gasi Legg naa nder salmo noon ngana yaay ma e wiyani kam diga mi wima noon joni ala temps hay goto ɗum ɗon tagi ayide gonnoɗa kadi koye woyta wonde ɗi bujji gasata Naki an hay goto witama woni Jalika haɗa andi ɗo ɗo ndewmi fof te an a majjiraki min mi hattinani probléme te min mbinono kam hande a koyɗol Jibril ma woppam mi gumata ɗum Jalika jumma handi kam fof kala ko Jibril wawi waddema galle mum ɗo o haalni kam kono min tan o betti kam mo wino kam maw jaa galle to o waɗmam ko waɗi mam ko min mi jaɓata ɗum saabu Jibril ko famde ko fof hay sino ko ñalawma goto a wanninomo teddugal on dewdi to heewi on mbaddi ko heewi kono noon aduna ko noon tan ko waylo ay so waylima poɗɗa andude tan ko waylima mi haalanma an aɗa yaade duwaw nena yumma ko duwanima bamma ko duwanima a yanat tan kono a murɓotako jaadude duwa hul ɗum ɗo kadi ko caɗele ma ɓennu ha laaɓa wayno meeɗa wadde ni ene muusi mi wiyatama muusani kono neɗɗo sa nani ne wiya yo muñ tan muñata ko muusi Naki min hoɗe dañanmi jam min simi immimi o probléme ha mi habji fof gasi goɗɗo arta ɗum ha hoɗe ɗum fof yidde rese tan waɗi ɗum kono ɓe worɓe wallahi sukkuɗeɓe ama ubbayte ama yani selle wallahi ɓeɓe wona yimɓe koɓe jasɓe tada andi ɗum tan moƴƴi hande heewi ko mbiɗa ko yidɓe resede ɗo donki resede ene jiɗɗo suurade donki suurade ala wona anjeɓe suurade de ko ronkude dañde cuurɗo ɗumen woni ɗon kono an a ƴeewi no beltirɗa e joom galle maɗa a ƴeewi no dantirɗa suudu ma a ronki jinmi wiɗem tan ko artir hakkille ma wona Jibril tan woni e aduna sa waɗi ni tan a tampinat yimɓe fof woppa bojji ma ɗi min ko bojji ma ɗi gañmi yiide anani a jaɓi walla jaɓani ponnoɗa ko arde mi nawma gallam tan joɗɗa toon ñam fof mboɗo yima ko ɗum ɓurata dennude hakkillam woni min Mimi aduna Kumunyal wawi fof oduna Alla joba Rokirta besngo Sala ruki manje So hadi mamunyal ko jomir mene Woto nyohebo Woto koy nemo
yurmende oɗo keɓine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓo rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmende min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna